bandiraaɓe fulɓe jaam ñalle moon nokku fuu ɗo mbawɗon joɗade e nder oɗo aduna. Min calmini on, min jetti on, min barkini on, awa miɗen dardi on kadi duwa o gande tan kettiɗon ko radio Guinta e nder oɗo waptu. Awa gande awa holno min kalirte ñande fuu ni, awa gouverneur district de Bamako, gouverneur district de Bamako kanko o noddi awa hono dendagal parti politique en ɓe foof ɗoɗo Bamako ɗo, o ari o haalde maɓɓe, o wiyaɓe gar ɓe gari ton noon, awani wonɓe kaldiɓe kawri, awa nden noon o noddiɓe nde awa o haalaniɓe ko o haalaniɓe ko banggal eɗen mbawiɗe hono ko wiyete découpage administratif. Hoko woni découpage administratif? Woni découpage administratif raison ngaji ɗi, awa raison ngaji kesi ɗi holno mbatten, awa raison ngaji kesi ɗi ha ɗi pewne, awa kadim commune aji Bamako, kañum commune aji Bamako. Bamako en hani hokkede hakke commune aji sappo, oɗon gandi Bamako ko commune aji jeegom wonno, awa kono joni gande tan awa Bamako ne yiiɗi wontude commune aji sappo. Awa commune aji sappo ɗi awa ko ɗum waɗi kankolo o noddiɓe, o wi yoɓe gar kamɓe parti politique ɓe foof, kono parti fou sono ara yo addu neɗɗo mum goto tan, awoni wonɓe kalda, awoni won hakkude jomum kadi hokka goto fou kadi hokka miijo mum wasa eɓe ƴima hono commune aji Bamako ɗi holno ɗi timirta sappo. Commune aji Bamako ɗi anɗin kawi ene wayno kamɓe ɓe kaali haala mum ni, kono heddino ko hollite parti ji ɗi, hollite kadi yimɓe mawɓe ɓe, hollite kadi yimɓe mawɓe wonɓe nder leydi ndi, wasa awoni won goto fou kadi ene heeɓa hen miijo mum, goto fou kadi ene hokka hen hakkillantagal mum, awoni woni Bamako kadi timmo commune aji sappo. Oɗon gandi Bamako ñalawma hande o kaw commune aji jeegom tan woni hen, enen mbiɗen ɗum commune 1, commune 2, commune 3, commune 4, commune 5, commune 6, awa ɗum ɗo woni commune aji awa jeegom gonɗi e nder Bamako. Aɓe mbi kadi so ɗum kadi ɓenni awa ɓe ƴima wono raison ngaji ɗi kadi haala mum haalama, kaali no haala raison ngaji, ɓe mbi raison ngaji Bamako gonti nogas, rema Bamako gonti nogas. Nden noon raison ngaji ɗiɗi mbaɗat ɗum honono limore ni, limore oɗon gandi se mbi premiére raison tan goto fu ne andi ko goto fu ne andi kadi ko kaayi, se mbi deuxiéme raison goto fu ne andi ko kulukoro, se mbi troisiéme raison goto fu ne andi ko sigaso, awa hono ɗeɗo gueɗe woni kadi kamɓe koɓe jiiɗi haalde kamɓe gouverneur district de Bamako. Ni woni so fewnama raison ngaji ɗiɗi awa ni woni hankkadin ande, awa raison fou kadi anda, awa adadu mum raison fou kadi anda, awa holi nokku yarete raison fou kadi anda kadi awa holno fewnirte, awa kadi raison fou kadi anda kadi awa holno foti cercle aji jogui, awa kadi holno gollirta, awa wasi ɗiɗo cercle aji kadi ene keeɓa développement banggal ɗum ɗon foof. Awa ni woni ɗum ɗo woni ko gouverneur district de Bamako, awa nde o noddiɓe, awa ɗum ɗo woni kadi ko haalaniɓe. Nden noon ko haali ko awa oɗon gandi ko hunde mawde kadi oɗo découpage politique haala mum haalanoma guila laamu Amadou Toumani Touré, saabu Amadou Toumani Touré hollino wiide kala awa ko wajibi tan ma en gar hankkadin, saabu Mali awa Mali hankkadin fuɗɗi wadde développé, wajibi noon guure goɗɗe hankkadin mawni, wajibi guure goɗɗe mawnu ɗe ɗeɗon guure hankkadin kaali wontude cercle aji, awa kadi cercle aji goɗɗi kadi kaali wontude raison ngaji. Ɗum ɗon waɗa haala mum haalanoma guila e laamu Amadou Toumani Touré. Awa Ibrahima Bocar Keita kanko hormo kadi o ari o gonɗini ɗum, o haali haala mum, awa kadi hono jawdi watteni hen ndi, ɗum ɗon fof kadi ɓe kaali haala mum. Awa kadi awa ndenno Ibrahima Bocar kanko kaw heɓani jokkidde, nden hono lamɓe wonɓe ɗo ɓe awa ɓen kadi hankkadin ɓen kadi kaali haala mum, ɓe mbiyaɓe gara eɓe jokkita ɗo e transition o, ɗo e transition o gasde. Awa ni woni goto fof kadi hokke hen gueɗal mum, goto kadi fama kadi awa raison ngaji ɗi kañumen commune aji ɗi awa holno ɗum yarita ha tengti kadi e Bamako, saabu Bamako hankkadi mawni, Bamako mawni, awa Bamako kadi ene ɗakkodiri nokkuji kewɗi, ene compte raison de kati nokkuji kewɗi kadi ene compte awa eɗen mbawiɗe raison de Kulikoro, kono noon ɗiɗo nokkuji fof hankkadi gooni koye nder Bamako. Ɗum ɗo woni ɓe jiiɗi taƴƴe nokkuji ɗi itte e raison de Kulikoro nane e nder Bamako, saabu raison ngaji ɗi ɓuuri ɓattade awa commune aji ɗi ɓuuri ɓattade ko Bamako. Ɗum ɗon waɗi awa gouverneur district de Bamako kanko noddino parti ji politique ɗi foof, awa hollitiɓe ngol ɗo lawol. Nden noon parti ji mbiɗa sikki tan mataw hankkadi koko sifa. Nden enen noon en garan ñalawma hande o, min garan en garan kaalen haala raison ngaji ɗi. Raison ngaji ɗi tan woni ko kokketen, kokke raison ngaji ɗi, raison fou kadi hono cercle woni mun kokke raison ngaji ɗi, kokken kadi cercle aji e nder raison ngaji ɗi. Awani woni ɗum ɗon fof goto fof kadi heeɓa hen awa famiya mum, goto fof kadi heeɓa hen gueɗal mum. Joni bandiraɓe fulɓe, min garan kadi min kalano raison ngaji ɗi, awa gande raison ngaji ɗi noɗi pewnirani, awa goto fof kadi en hani awa heɓde hen gueɗal mum. Raison de Kayi enen mbiɗen ɗum première raison, ɗum ɗon woni raison de Kayi première raison, awa ene jogui hono cercle Kayi kañumen Awru, Bafulaɓe, kañum e Yelimane, ɓeɗo foof tawite koye raison de Kayi. Deuxiéme raison ɗum ɗon ko Kulikoro, awa deuxiéme raison cercle aji Kulikoro ɗi noon ko cercle de Kulikoro hoore mum, Banamba, Kangaba, Kati, Kolokani, kañum e Sanankoro Ba.
dum do woni aw holon cercle aji awa raison de kulikoro. Troisième raison dum ko sigaso sigaso e hore mun mbiyan sigaso mbiyan kadjolo kanyume e kinya kanyume nyena dum do kadi ko e der cercle sigaso tawete. Quatrième raison dum ko raison de segu raison de segu hore mun kanyume cercle aji gonde raison de segu di dum ko cercle de segu kanyume barwele masina nyono dum do kadi ko e der raison de awa segu tawete en mbi dum quatrième raison. Cinquième raison dum ko mopti jenne tenanku yuwaru dum do ngoni hono cercle aji gonde raison de mopti dum woni 5e raison. 6e raison dum ko tombuktu hore mun kanyuma wurna don wiye ber jire gargado goshi gundam awa belo fu tawete ko der raison awa tombuktu dum woni 6e raison. 7e raison olon ko gawo awa kanyuma al mustarat ansongo bamba buram belongoni awa belongol buram jobok ersan wataguna tata talatai tesit tinauker awa kanyume wabaria belong tawete ko en de raison awa 6e raison elam tawete ko 7e raison gawo. 8e raison biete ko kidal 8e raison biete no kidalo den non ko tawete en der kidal dum ko kidal horomu abebara ashi bigo kayume anafis awa e ikata watan takalot kayume tesalit kayume etine sako awa belo kadi tawete ko e der raison awa kidal dum do fu ko mi limdo fu ko cercle aji non cercle abibara kayme cercle ashi bigo kayme cercle anefis cercle ikada watan kayme cercle taka lot kayme cercle tesalit kayme cercle tise tine sako awa sengum mu do balen 9e raison donc ngande 9e raison mali dum do wite ko tawdeni 9e raison mali ko tawdeni ngare awa sengari awa limtan cercle aji golde tawdini di awa cercle tawdini olonko tawdini horumun kashume asurat kayme el urash arawan bouj beha kayme fung elba ndo fogu ndo kadi tawite ko de raison de tawdini raison de menaka dum woni 10e raison 10e raison dum ko menaka son kalitan so wiyama 9e raison mali mbiyon ko tawdini so wiyama 10e raison mali kadi mbiyon ko menaka 10e raison mali dum lon ko menaka kanyume ander bukan anu zegren fanfi ankar e iderman dum do fofu tawte ko e der raison menaka dum woni 10e raison 10e raison mali olon 10e raison wi te ko menaka non on baye battu den hakilaji mon baaso yejide awa holo numeroji raison aji di 11e raison dum ko buguni so mbiyama 11e raison di mali tan gande ko buguni garalo kolon jaba kumantu welese bugu kanyume yamfulila awa be don goni 11e raison awa kanyume 11e raison buguni dum do woni hono cercle aji ko mi limtilo jonjon dum do woni cercle aji gonden de raison de buguni raison de joyla dum woni 12e raison 12e raison dum ko raison de joyla banko beloko fana masigi mena awa dido won cercle aji joyla awa joyla woni 12e raison awa ila mbavi di mali 13e raison mali dum ko nyoro di sahel 13e raison mali dum ko nyoro di sahel awa cercle aji nyoro di sahel lolo mbavi limtude wiya cercle de nyoro di sahel horo mun kayime jema sandare trungumbe bedo ngoni hono cercle aji gonde e der 13e raison hono raison ben bitelo awa raison de nyoro di sahel 13e raison 14e raison dum ko kuchala awa kuchala horo mun awa cercle aji di dum ko kuchala pesoba yoroso kanyume mulu bala dum do woni hono cercle aji gonde e der raison de kuchala ko 14e raison 15e raison dum do wiete ko kita horo mun awa ni woni so ngani to kita to cercle aji gonde kita di cercle de kita horo mun kanyume kenyeba sakabari sebokoro tukoto
awa belo ngoni ko e der cercle de Kita wono ngoni ko e der région de Kita awa dum do woni cercle aji holo région de Kita o région de Nara dum woni 16e région 16e région Mali dum ko Nara ngande tan 16e région Mali dum ko Nara Nara horum dum woni cercle mun kanyume balle dilli kanyume murja awa dum do woni hono cercle aji gonde e der région de Nara région de Banyangara région de Banyangara ko Bankas cercle mun ko Bankas Koro, kanyo Banyangara hore moun, awa ndo woni hono cercle aji 17e région, 17e région donc Banyangara. So mbiyama 17e région di Mali tan, ngandeta 17e région di Mali, awa ndo wite ko Banyangara, cercle aji moun ko Bankas, Koro, kanyo Banyangara hore moun. 18e région donc ko 100, awa 100, hore moun cercle aji 100 di, awa ndo ko 100, kanyo me Bla, Kimparana, Tomiyan, kanyo me Yangaso, ndo woni hono cercle aji gonde de région de 100. Région de Douanza. Région de Douanza, comme que Douanza est hors mon, awa Douanza, kanyme Djankabou, awa Ombori, kanyme Mondoro. Awa dumdo woni hono région konde région de Douanza, région de Douanza ko 19e région. 20e région de Mali, dum ko Gourma. Gourma onon, awa min kebani cercle aji ditaw, konon, awa balde garoji non, so Allah jabi so hebama, mami armi halta non taw ko spécial tan cercle de Gourma, awa hono région de Gourma, hono cercle aji gondi der hen di. Ngande tan awa bandrabe awa honno mi kalirni awa ko dido région gaji ngoni do joni mi daara mi de refto hen première région ko kay deuxième région kulikoro troisième région sigasso quatrième région segou cinquième région mopti sixième région tombouctou septième région gao huitième région kidal neuvième région taoudeni dixième région menaka onzième région ko bougni douzième région ko djoyla 13e région ko Nioro du Sahel, 14e région ko Koutiala, 15e région ko Kita, 16e région ko Nara, 17e région ko Banyangara, 18e région ko San, 19e région ko Douanza, 20e région dum do wito ko Gourma. Nden non gande tan bandrabe awa ko honon ido awa ko dido région gaji ngoni do honno mi kalirni awa région gaji di nden elen kewno wi tan 5e 6e 7e région elen kewno haldo ko gande hankidin ngoti 20 région dum do ndare région fof tawta en wadi numéro bo so tay on kettima der olo waktu gande olon ko mo kadi nokku fudo balon jolade e der Mali awa région mon kadi en jogi numéro gandire nani awa numéro di région gaji mon so région aji di non benni ha hande ko do bamako do wono gandi nyanden hono vice président men bitelo Assimi Goita kanko hokki hono soldi tebe membe awa mobilaji hakke temedi de nogas mobile kanko non hokki awa dido mobilaji awa kono kanko non ko vice président république mari président république hanno hokkudi kono so président tawan président hebani arde kanko non o ari don awa kanko o ari don en woni o hokki soltebe be o wi awa ndi he mobilaji mon nani awa dido woni hanko mobilaji temedi de nogas mobile pickupuji ne hen blendeji ne hen awa mobilaji façon mum fof ebe koka wasa kadi ebe mbawa wadde awa hare hono bangal awa mbavi hono habade bangal terrorisme hono yibbe bonbe gobe hono yibbe bonbe gonbe der leydi men di nden non awa kanko président Assimi Goita wonno ton premier ministre Mokhtar Wane kadi wonno ton awa premier ministre Mokhtar Wane en wonno ton awa kanyum hono ele mbabi le général brigade Oumar Diarra on won chef d'état major forces armées du Mali on kadi wonno ton awa kanyum ministre de la défense le colonel Sadio Camara on kadi wonno ton on won ministre de la défense Sadio Camara kanko no hebito wi o wi ngande tan nyalaw hande o leydi men di awa ko wajibi hankadin kisal leydi men di ko becce men fawi kisal leydi men di ko balab men fawi ki sécurité leydi men di ko balab men fawi dum non ngumode len wasa awa leydi ndi en heba sécurité wasa gal leydi ndi heba deyare wasa gal leydi ndi heba kisal dum wa wonde ko ma en soltebe ngumoden darolen nden non so tawi en kebi mobilaji en kebi fitlaji en kebi pickupuji ko way wallidi en ko was golleden pewa dum non ngumoden darolen wasa golleden pewa so Allah jabi golleden kadi pewan awa dum do woni ko hono ele mbabi de hono colonel awa Sadio Camara kanko ko hali o halani soltebe be bandrab fulba halami den gandino on nyanden wala gandi nyanden to région de Kayto
en kali do nyanden biiden bandiji awa jehi to region de Kayto awa be chamiton awa jom mobilaji en kanyum jom moto goto kadi be pelli dum be mari jom moto o ndal non be bari jom moto wonko wonne sakusaji sakos makko be nabi kon non hay goto non anda awa be lo yibbo hol ko be ngoni kon non yimbe hewbe non kali be bi be lo kay ko fulbe sabu nobe be pilki mabbe awa kadi pale de wornde nande pale ko fulbe kew bornade ndal non awa be lo ngande tam be lon awa hono wabbe dum be lo njagama hakki yimbe tato njagama mun ndal non kambe yimbe tato njagabe be awa yimbe tato njagabe be njaga hoto be njaga ko sandare de be njaga sandare ne hollama tan kambe tato njagabe be hay goto non wala hen pullo kambe fuko hakunde awa bamaran ko be tan e kasankobe awa dum do woni awa ko dum do woni ko hala ton awa bardo bardo o non o lo ngandi jommoto goto wala ma heddo gara mbawi di nyalden to tan to lawol Kayto awa dum do woni hono be lo yimbe njagabe be awa de be njagande yimbe non el tumuno wiri kala ko fulbe kono be tay wala fulbe jeke bandi yagangal yimbe hewbe ne mbi ko fulbe kono ko hewbe mabbe kadi wala fulbe awa ni woni bandirabe ngandire ndani tan awa ko hono ni way awa won kele kewde ne wale joni hanki di bandi yagal fude der leydi men di bandi yagal fudi tol goto funu ummo lenyel di funu mala ko mo jagaka tan kono jagal won lenyel di funu mala so wala mo be mbi ko burtame wobe mbi ko fulbe wobe mbi ko ni way tawa lenyel goddi kadi naten mala bandi yagal ndel non ha hande yo Allah ren leydi men di yo Allah kis leydi men di sangumi mo kaya ndiaw gurmararus nyanden kadi awa hono yimbe bonbe be ngari ton awa be nguddi lekolaji di fof be bi kala lekol do way wonde der gurmal do fof yo udde karema be nguddi lekolaji di awa ni woni be kalni hono yimbe wombe tombe be kebbiti be bi awa joni kam mi len jaha onon sukabe robe wombe do be so min jehi min ngarti min tawti on do ngande tam min lelon tam min kirso hono jawdi kirsirte ni awa ni wolbe nguddi lekolaji hadde gurmar rusto lekolaji ga nyalama hande ko udda awa janginobe be fu be diwi dum be mbiyo nya lab munen be ga wati janginton ha teddi kare demgal be bitengal france dum ko france ga wati janginton ni awa lekolaji hande gurmar rusko ko udda duanza nyanden do tan alarba benudo o to duanza to faade 20h awa nganda tay yimbe dido be ngari ton yimbe dido ngari boni awa hon suko goto wonno to boni to be njaggi suko o be nawi dum suko o nawama kono siwa yitene taw ene way wonde balde garojo tay suko o yitama non awa kadi mamin gar kadi min kalana on so tay min nani awa suko o yitama mamin gar kadi min kaltana on dum do woni hankadin be ngalal ha tabe jolu batti ko jagudi neddo goto be batti kadi ko warde kadi ko neddo goto nden wari to ko groupaji joni ka wonti ko neddo goto warete joni ka wonti kadi ko neddo goto jaggete awa wonti kadi ko be njaha be njaloya awa hono ele mbawi de heddo gollir goro wonto mabe keli pharmacie ma kadi be keli awa hono kafu jignaji en heddo do calcedia mofti do be non be nawdum don dum do kadi wonti hakki di politique joni kadi natti wonde haltigi natti wonde jadis wonti ko nguyka wonti hanki din ko nguyka e be njaha be njaloya sa yaa yanuy caisse gouvernement dum ka hanki din natti wonde jadis non wonti ko nguyka awon wonti ko nguyka den non hanti ga bandiyagal ko fudi tiki fudi da bandiyagal fudi den non nyaaki mo jomraado yalla fabu leydi men di ha hande leedo balde fof courant en tayato bamako to courant en taya bamako do den non o lo ngandi courant tayugol mun heewi courant walan balde di ara do taya kadi wala hakki nyalamo kibbu taw yottaki ton den awa hono ministre men ministre de l'énergie kanko non nyanden o yaltino haale tele o wi sa yi en taya ko kodwar awa ko chalel ngon ko to kodwar to awa nyande ka o yeyino kodwar to mi ngalna sey chalel le ngasima gasani awa kadi o yalti kadi do balde kadi o haali o wi balenge hono central balenge o wi central o kadi ko jengo ko sumi ton dum do wali sa yi hankadin awa kuran en tayelo bamako do parce que central balenge o hono central sumi awa ko dum wali hankadin taya o heewi e mbawi do hono leedi men hono e mbawi do hono bamako do balda fu mi jengumi awa do Mali do en jahan Chad sen jottima Chad ngande tan hedde ga Chad to hankadin ko sudino ko fu fuddima sutade seeda awa hono president Chad Idriss Déby o lo ngandi kanko kay o warama awa gila nogas o hono lewru men avril awa ko wala ko non njeke awa ko hono goto nato ne wiya Ali Muhammad Ali o lo woni mawdo rebelambe awa ko o don widdi bombo to awa hono nokku do tawete do hakke nogas joy general
nogasi joyi généraux dum don woni awa ko may awa kadi hakke chapande na garde corps wondu nobe Idriss Déby be be don fu kadi may awa watude Idriss Déby horom ngande awa ngande taw awa dum don wonti wontani awa hawle mbawide awa hono leydi men chaldi chalel mawde konon awa kambe nobe ngumima be bi kambe ga solte be heddibe be be bi be ngopata abada Ali Mohamed Ali mabbe ditto dum en jaggamo awa ko nuku fudo way tawede der oro aduna woni yo yehi der Afrique woni nuku fudo way wande be jaggamo kay awa golle bondi do wadde kay so Allah jabi kanko hol makko maw yobdum sen gumima chaade ngaral Niger oro ngandi Niger Mohamed Bassoum kanko bale balende o jodi nonde awa affaire coup d'état hala mun hala nomo ton affaire coup d'état kal nodo ton o awa hono capitaine Seynou Gourouza capitaine Seynou Gourouza awa mbino olon wadi no coup d'état capitaine Seynou Gourouza onon de hala mun hala de kanko hol mako be jinno ko jogudamo kono hebani be kebani o bocito dogi awa ndo dogi no yow suudi yi benen ndo suudi benen de nyande non o yitamato benen to be jaggimo awa ko jagga ko be mbale mako mandat d'arrêt international o jagamato benen to ni woni be ngartirimo e la mbavi de nyalama hando ko Niger woni awa o jagama awa so yottima o jagama awa so Allah jabi to Niger to be jaggamo be nyaawmo awa kala mbi ebe pat kanko hor makko ma o halta holbe wondi hol batodo yidi no wadde coup d'état o aw dum do woni hono kabaru men awatu gittudo ne erdega Niger to den non bandra fulbe so Allah jabi kadi alarbar al talatare alor de mami ngar kadi mi kokka en kabaruji goddi den non ha hande yalla hollen talatare alor taw kadi dem be den gustaki Tabital pula kuru walle sudu baba tabital pula